min ko Amadou Bale mbiyete min ɓuri andude Amadou Diallo mino ɗo tewani kurel haalpulareɓe ɓe fof ko wayno fedde witende MEF mais aussi arɗo fulɓe haaɓoɓe mbo Sénégal surtout aussi mbo komin gaccinawde eyyi ko ni no yimɓe ɓe fof jiirin ko koreyol men suka ƴetti natni ɗum e nder TikTok te nde natni ɗum ne tawno bom ni no natniri ɗum on ko jaaduɗo hen tahno na wawi jaɓe kono ko ƴettuɗo ɗum on natni ɗum pour yawol sabu sa ƴetti neɗɗo pilmuɗa ɗum natnuɗa ɗum e réseaux sociaux taɗo yaadani hen an ko mbaɗɗa hen jublu ko yaa dañ visibilité ko yaa dañ vue pour mbawa hen dañ ngaalu ɗum hande hay goto jaɓata surtout ko wayno leñol fulɓe en jii enen ko en yawaɓe sabu yimɓeɓe ko jalore ɓe mbaɗi hen kala ɗo ɓe gimmi ko enen ɓe jalata sa yi théâtareji ɗi ko enen ɓe kennata e rôle ji ɗi ɗi gandanɗa hoorema ko jaleteɓe si en gari ha hantin noon sukaɓe ƴettat rewɓe men sippoɓe mbaa koreji men ɓeɓe pilma ɓeɓe nanna e réseaux sociaux ɗum en mbawa in jaab donc ɗum taki par ma voix communauté o fof waɗin condamné kono alhamdulillah relation o dañɗo hakkude mumen e famille Aljuma damum haali Cheikh waɗi présenté excuse aji mumen Halif Médina Baye nuliɗo représentant mais aussi kilifaji Aljuma ɓe mbi yoɓe jaafe dak hakkude neɗɗo e koreyol mum hakkude neɗɗo e julɗo e surtout e lewru korka gonɗen donc en mbawa waɗ plié ko wona nananen kilifaji ɗi kono tawno wona ɗum hande communauté o fof mbo dari sabu min ko bannoɓe kam chargé spécial ya yomi ar mi waɗa sankiri situation tawna jari ƴettu pôle avocat ji sa wona avocat goto pôle avocat ji ne jarani leñol ngol finance tayin dak yawol itto eyyi ko mbiyatmi koreji men fulɓe ɗi yoɓe dañ fulla ɓe daña fayda neɗɗo ne wawi liggo kono yo yaadinen fulla e fayda sabu wona kamen tan jeeyata ɗo s'il le faut yimɓeɓe ɓe mbaɗi pensé kene yoɓe mbaɗe marché ji he ɓe darani dulare nde ɓe jooɗi ɓe ɗon jeeya kosam mumen mbasi ɓe mbawa ɗum dañ si ɓe naati e galleji he yoɓe dañ fulla ɓe daña fayda salamu aleykum damay jaay sow sa wawi sood cooda sa wawa kono ɗum ko jiiten ɓe mbaɗa ɓe ƴeeŋay ɗi bureau ji sukaɓe ɓe pihira ɓe jawna leñol ngol ɗum kam ko enen kibbito e koye men ɗum en mbaɗat in condamné fermement en mbaɗat in condamné fermement in wona laawol dañen fulla dañen fayda e hoore men laamu ɓuri en ɗo tawi noon neɗɗo laamu ɓuri ɗum o fotani dañ wat comportement sabu goto si waɗi nakasudu noonu o yennina leñol fof e ɗo ɗo jiiten ko en mettuɓe ƴiƴam ngol nden mettere ƴiƴam noon heɗen dañi hende part de responsabilité laamu tooñi en noon ko wona rewɓe men sabu rewɓe men kamen jaata ɓe naata e leñi goɗɗi rewɓe men kamen jaata ɓe mbaɗa nakasudu noonu ɗum noon ɗen gandi Aljuma rentani hen Aljuma ko toñaɗo filma sabu kam o yaadano hen ko kaleten ko dans le cadre général pour yimɓe ɓe kibbito e koye mumen ponka koye mumen ganda koɓe goni ko gacca tooñ gacca waɗ nakasudu noonu gacca janfo gacca wat ko kala ko gandanɗa hoore mako ko ñonnata leñol ngol ɗum si en mbaɗi en dañat stabilité sabu en jii caɗele ɓe fulɓe ɓe dañi hande e lesdi Afrique ala ko waɗin ko wona wasde nde rendu donc ko en foɗɓe rendu mbeɗotiren jungo ngumen koye men mbaɗen ñaar sukaɓe men yoɓe janggoy sabu etni wawa ya sans jangre si janggani rek heedat caggal donc ɗum ko une cri du cœur te inchallah si en immima e ɗum in wonan liggey mo gandanɗa hoorema en mbaɗan ko instauré Sénégal pour que leñol ngol wawa dañ darde tinde eyyi min jaafima caggal nde mbimami damum haali relation mo dañde famille Aljuma en jii ko responsable mais aussi Cheikh e hoore mum ari waɗi présenté excuse aji mumen ɗi kaw men wi Halif Médina Baye o nuliɗo représentant mo kabaro nuliɗo représentant kamen ceerno mumen o mo ɓe keedi noddiɓe wiɓe yoɓe jaafo julɗo noon ala ko wona ɗum si toñama yaafo guir Allah kono noon en mbaɗat alerte ɗum ko c'est la première fois kono sin watti en mbaɗat ñaa ɓen ɗon sernuɓe en min mbaɗat plaidoyer min jahay ɓen ɗon sernuɓe min kollaɓe mbiye ɓeɓe toranto ɗon siɓe toñi leñol ngol yoɓe gacci koɓe toñata ko leñol ngol siɓe toñti ngol min garat ha to mon ko laawol okki min fof min mbadda e mumen min kaɓata e mumen e beddi noon min kaɓata e mumen kurfeñaji mais min kaɓaɗe mumen justice
ha justice okkamin komin colli ko. Min Amadou Danayel ɓurɗo andire Gamaka, mi salmanimo miɗomo do no moƴƴoje Allah. Eyyi de bandiraɗo debbo oɗen de suko gorko betere o Cheikh o filmi ɗum nani ɗum o TikTok he de nani ɗum de ɗum heɓani 10 minutes aduna o fof mbo siwari ɗum ɓe noddi téléphone aji ɗum tina min noddi aljuma namnimi ɗum haala nimminino ɓe mbadde mum aljuma ne hollimi ɗon galle o ko garatnoɗo ɗon gila Cheikh jibinaka ko jeeyatnoɗo ɗon e kam aljuma kam narana ara bolol boom ndagi Allah nina waade ɗo ɓesgu Cheikh kono ko minen de noddole men enen ngol leñol fulɓe ngol de metti mumen ɓerde ɗe kewi nde ɗum taki amen wi aljuma force jahen bolol min portina plainte min mbaɗi hen ko min poti ko hen fof wat de ɓiɓɓe fulɓe ne ɗo ha Amérique ɗo ha France fulɓe heɓe noddi ɗo ɓe nanni jingol mumen en dañin ɗo hedde fulɓe naya goto kala si wino homo ɗum wawi jagat a wooka e ɗuma waade noon ko si neɗɗane ko jeeye hoore mum ko seeɗa ko sa yi nodduɗen ɗo média de télé fulɓe international pour kollen ɓe fulɓe mondo o darde mumen feeñi yooɗi ko ɗum koɓe jinnone enen ɗum jinno ɗen kono noon aduna fof so faƴƴima paɗe mumen ɓe ngari ɓe ñaaguima hoɓe toro moƴƴore mbawɗen tan ko artude ɗum koɓe tori en si jaɓanen ɗumen ɗum taki hande de noddole ɗe a torogol ngol degol ɓurti nde noppi men ha mawɓe men seerenɓe men naati hen ɗum taki enen en janti hen en gaccani ɗum ngol ɗo laawol e si heɗen ndendina noon ngandon ɓiɓɓe fulɓe sippoɓe ɓe gona bandiji ɓe gona bonɓe de miɗo fondi neɗɗo rondaki jeeygo ɓurɗo kosam moƴƴu kono neɗɗo ne yo jogo fulla hoore mum nani yo neɗɗo jogo fulla hoore mum si ɗum janggani noon aduna o fof ndiga dañɗo droit filmude neɗɗo jolaka kala filmat ɗomo de jolaka si naɓɗum bolol sa naɓi ɗum bolol tan sema bolore hakkude ma mum eyyi ko mbiyami ko enen fulɓe hande ɗe mette toñangue ngue toñanoɗen miɗeni laya dow inɗe fulɓe pop dow président pelle pulago pop dow association ngaji pular pop saabu alama noddani ɗo téléphone ndiga alama daraki hen darde mum ɓe nodduɓe ɓe arɓe ɓe haalanoɓe ɓe joguinoɓe en caɗele mumen fof mi haali dow inde mumen min gaccani hande oɗo Cheikh a dow moƴƴuɓe arɓe ɓe ñaagani ɗum